Jam Allah e moƴƴere muɗum hewta on to tawɗon, sakiraaɓe fulɓe tedduɓe. E goonga hannde filla meɗen joddontoyde no gomnanti meɗen leydi Benin, Patrice Talon, e yahde Allah e barke ministre kitantoɗo haala dengal, kanko Gaston Dossouy, e yaago ɗon on en kanko Mathieu Adjovi, ɓe gaɗi wayne ɓe bosake e dow ko laati masinaaji meɗen mottooji hottollo men. Ɓe bosake toon, ɓe jeyi ɓe daara. Ɗume noon laati dabare hoccaango dow bulo bulo, dow jaɓinol hottollooji meɗen. Haala majjum na to tawe ɗum fuu ɗum hisa ɗo e nder leydi Benin ɗo. Filla kan ɗum en joddonto ɗo. E sahikke meɗen mo bowɗo wakkati fuu, illa danogal meɗen e télévision ɗo, kanko Abdoul Kadir Modibbo Joga. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Min canni, min jetti sanne. Waɗi, min de mi yetti sanne. Hannde kadi e belɗum ɓernde num, min keɓirta e danogal meɗen ɗo. Waɗi, mi yetti sanne. Hejjanta. Haala hottollo kan jonni en, te en daari fuu, gomnanti leydi Benin woni hocca dabare no watto tawe hottollo kon en, ɓe dartani ɗum laabi ɗiɗo, ɓe gatta to ko ɓe kisa ɗum e yiite. Seɗɗa gon balɗe jawtunooɗe, miilanmi hottolleeji kere en jaɓi e nder leydi Benin ɗo. E ɗume noon mbawten ko wi'i e dow majjum? Waɗi sanne. Kan ko mbawɗen, en ngala goɗɗum ko mbawten wi'ugo gon so hana mbiyen Allah Joomiraaɗo reena. Reenana en. Goonga nun, hakkati hottollo wurti. Wakkati hottollo meɗen Benin ɗo wurti. In gooda fuu bo ko woodi ceede, ko nannanta en ceede e leydi meɗen Benin foti hottollo. Hina kamɓe mbiyta e tuubakoore or blanc. To kaŋŋe daniya. To Allah e majjum, huunde nun ko laati gouvernement timbane haandi tawe e reeni hottollo kon. Anen e koye meɗen, anen jama'aare ne, anen e koye meɗen nun haandi tawe in ndeeni hottollo kon. To in ndeeni ko, gouvernement kanum bo to wari watti gite, in balliran ɗum nun nden ka say tawa ko ɗum reenike. Abatani mbiɗa anen e hoore meɗen nun reenata, no nun ndeenirten hottollo kon? No ndeenirten kan woni, ina taw hottollo illa e ladde ton taw to tennaama fu e hawrite nokkuure woore wi'e luumo, luumo hottollo on ko gaɗe ton pesé. Nden ko ette ko gadde ɓursirde. Ɓursirde mawnde ɗon to ko ɓursete. To illa e ladde ton nun taw haandi ko reene faa wooɗa. Illa e ladde ton luumooji maɓɓe to ko etete ton, illa ton nun ndeenka kan haandi semmiɗine. Ngam illa ton ton nun, cuko on pettun, a yi'an e fijira yiiteeji, e fijira almeeti, e fijira bilke, a tawan e jogi. To ira ɗum ɗon e bannun e yaawi wulugo hottollo sanne. Amman to tawaama himɓe suttaama, reenooɓe luumooji fu tawe, luumo fu tawe sutta himɓe, hande himɓe 12 ni, tawa GVO ɗon kan nun yoɓata ɓe. Ɓe deema hottollo kon jemma e ñalawma, waɗi ko mbimi himɓe 12, ɓee ɗo to waɗi monté gaadi subaka, jemma ɓee ɗo waɗa monté jeego jeego. Ɓe deena, a tawan nun hasarawji ɗin, gulu hottollo, a tawan nun ɓuytiri. Jon kam faa ko galtoyta e siire ɗo o, en faa to ko ettoyte ko gadde ɓursirde mawne ɗo, a tawan nun kade ko wulata illa ladde ton on en ɗuuɗata sanne, ngam neɗɗo wiita to hasara kan wari, neɗɗo wiita ɗum waɗata. Goonga, ɗum waɗa. Amman a tawan nun ɗum fotori. Huunde ɓe mbi'i ke ta doggi e semme fu, a yanan e semme. Amman to doggudu ma fotori fu, roƴƴere ma bo fotora. Goonga. Wooɗi sanne. E goonga e dow majjum a batani ɗo en ɗum taw ɓe ciriyo, ɓe jogo ɗum ɗon, ɓe deena hottollo kon, illa laddeeji faa luumeeji. To illa luuɓe ɗon faa waytira ɗum jon kan mottirde hottollo kon en. To hottollo kon en ɗum mursete. Hannde te en ndaari e dow majjum non acci taw ko kanko ministre Gaston Dossouy wi e kanko Mathieu Adjovi, ɓe gaɗi wayne, wayne nden ɓe boosiwa usiniiji ɗin, usine illa Banikwara, illa Kanni, faa yaago ɗon Glazoué, wittoy ɗon Panwuya, faa yaago Boykon. Ɗon fu ɓe boosiwa, ɓe daari e Desire Parakou ɗo fu ɓe gari ɗum. To ɓe boosake ɓe daari, ko ɓe jii ton, umen kam me himɓe woto ko faami ko ɓe jii, aw ko ɓe gaɗi. Ko ɓe boosi, ɓe daari on, huunde ko gouvernement waddi resi nun. Kan woni ume, jooni ta yahi isiŋaaji ɗin, a tawan ɗon ɓe aniiɓe, noy ɓe mbiyete, sapeur pompier en. A tawan ɓe desi siteniiji, laanaaji maɓɓe ɗi ndiyan ɗi ɗon ɗin en. Ɓe eggata ɗon, ɗi dari e ɓe dari hande jooni jooni ɓe jiyan yiite ngen to uppititto ni, ɓe dari, ɓe deeni kaw, ɓe gala baa, ɓe gala umanijum. Hakkillo maɓɓe wala fu nokku so hana ira ɗum, ira farton e bannu. Ɓe deeni. ɓe dari ɗon on en ba neɗɗo wawata yahi ɗo e ɗo ngam anna tey nu hottollo, ngam hottollo kan ko wulata ɗum fewre gon nu. Ume waɗi ko mbimi fewre gon nu, fa e laanaji mawɗi ɗin, donotoɗi hottollo ɗin, ɗi gaɗa marsi ɗon on en tawa hottollo nangi yiite. Goɗɗo bo jogaaki yiite, bilike gom ma ɗum bo sigare nun goɗɗo wonno e yara takkol ɗum. Ɗum ɗon butu laanaji ɗe hoore mum e waɗa ɗon marsi, ma chapement, to curki wurtorto ɗon on en. In wukkuru hottollo naati ɗon on en to konga gaza fu, en même temps curki kin bo e huɓɓa yiite. Ɗon on fu e ummina yiite. To kannu Allah e majjum waɗi ko gouvernement adi ɗum ɗon butu e ɓe anni ɗum kannu waɗi ko ɓe etti dabare. Dabareji ɗi ɗon ɗin en ɓe mbi, a, sai ira ɗum ɗo e bannum fu, sai ni laanaji ñifooji ɗin en, ɗi ɗunne ɗon on en tawe ɓe ɗon, wala fu gollal gon so hana kanjum, wala fu hakkillo gon so hana hakkilango ɗum ɗon ɗum en, e bannu. E dow majjum ta dari fu e hinde dow ko hocca ɗon, nokku dow ko ɓuri moƴƴugo, ko ɓuri foɗugo hakkiloji himɓe kan woni e dow usine ji ɗin, a tawan ɓe gatti ɗon ndiyam ɗam batanɗa ɗam, a tawan ɓe gaɗi ɗum. Ɓe moƴƴini nokkure, hina nokku gombo non ɗon to balluwo gon resete. Hottollo, hano hottollo ɓursako kon. To ko ɓursama fu, ko wurtoɗo ton e bal, e haɓɓa fa woɗa. To baluji ɗin resete, a tawan nun ɗon handu nu wuwe fa laaɓa, tawe tuniyel ba ko foti misqara zerati a tawta ɗum ton on en. Tuniyel ba pettel ni ni o en ɗum fu ɓe buwan nu fa laaɓa. Ngam ɗum ɗon butu ɗi ɗon gota muɗum, gota muɗum, Allah haɗu gacce, to gota majji wuli fu goɗɗa tawe hande hottollo, hande tonu 10 wuli ni. Kanko balluwo ɓursako kon. Ɓursako kon. Ɓursako kon no ko Ngam ɗum sekama biƴƴe wala ɗon hottollo kon tan tan ɗum bo moƴƴu ko nun fa hande go. Waɗa. To kuma hottollo ɗukko nu fa ko jiita, kuma fa ko jiita balluwa gota fu ta nani ɗon tonnuji ko ɓursa ɗon on en ko waɗi balluwa gota. Sai ta noɗa hunnuko a tawan e mawni. To kan nun waɗi hottollo ɓursako kon en balluji mum to resete ɗon handu nun tawe wuwama laaɓi may, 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 laaɓa mese, mese, mese. Jon kan tawe ba tuniyel, ba tuni. Kuma ɗon bo renoɓe muɗum nan e dari ɗon on en. Himɓe nan ɗon on en civil en etta e dari e domi ɗon bo. Hanne te dari ma wulo hottollo kon no gonɗen en batana. Mi lammi ko ɗuuɗi fof, gannane a batanino ɗo do ko laati fay gureji meɗen, renugo hottollo kon en fay laddeji ton, e renugo ko e luuɓe meɗen. Fa hakko jon kan gomnanti wara sooda ko. To joni e dow gureji meɗen non, ɗon nun laati mi lammi ko ɗuuɗi balɗe jawtuɗe kan bo en nani nokkuje e to hottolloji jaɓi, to hottolloji wula. To ɗum ɗon, noy nun ɗum watta kan to ko laato tawi me, mo fu tawaɗo e dow ɓaadere gon fu, hakkilana hottolloji ɗin. Ngam hakkilo on mbata dayi a tawan e dow lumo hottollo, e winna en hakkilane hottollo, yiite, sigari nun, ɗume nun to ɓattine, takkol on en. Amma fa e non fu, ɗum wawta ko sakkidi, ɗume non jeyi. To ira ɗum ɗon rafi tarbingo ma himɓe ɓe wondi nu. Rafi faamingo ɓe, waɗugo ɓe sensibiliser quoi. Rafi waɗugo ɓe sensibiliser dow majjum nu. Ngam joni to en ndaari gureji meɗen ton on en. Nokku fu to wakkati hottollo kon wari to ɓe tenni ɓe kawriti fu handu nu dottiɓe mawɓe ɓen kan, annuɓe ya kamata ɓen kan. Ɓe ummo ɓe dar, "A wane, in ji acce dene, in fu renata. In fu nu renata. Ba ta yeyrajo nun, ta dottijo nun, ta suka nun, to a moy nun, to a alwasijo nun, ira moy nun fu handi tawe hottollo kon in kakkilani ko, to ko resi ton on en." Nda, go'o kan taw handa ka, handa du, mbiyen sukaaɓe in ettan cukuwon petton mbiyen in deninan ɗum joowe hottollo. Ɗum ɗon ko woɗa non. Ko nani bo kan woni ko jiyeten bo me e dow luuɓe hottollo. To ɗum ɗon ko woɗa nun ɗum. Handu nun suka ƴoƴuɗo, suka mawɗo seɗɗa baaligiiɗo. Suka mawɗo seɗɗa hande mo duuɓi 18 en fa'a dow, faa waɗa laso e 10. Ila o ɗon, kanko nun anni. O anni kanko keɓal e weli, o anni cooyal e naawi. E naawi. To ila ɓe ɗon, kanjum handi renine ila joowe hottollo en. Ngam kamɓe ɓe anni to ɓe deeni fu, to ɓe deeni faa wooɗi fu, ɓe anni e ɓeydaari maɓɓe nun kamɓe. Kamɓe ko maɓɓe ɓe deeni. To cukel pettel fa ngel ƴoƴa, ta renini ɗum, Ba ka wi'a, accun men ndaara na goonga ike to fiyaama fu nangan, mi nani nangan buy. Ngam mi hoccan misaalu seɗɗa. Falto gure amen tun kanni, hikka heccike a ɗo ba ko ɓooye. Cukalel gon o yotti, ma a anni falto ma ton to dabbune waɗi fu, malfaaje nun tokkinte nayi. Ume woni malfaaje? Cukon pettun nun tawata e tokkina nayi ke jon kan hasaraw ɗuuɗa. To nayi waɗata hasaraw ɗuuɗa, joni kan ba cukel pettel no foti fu, a tawan e tokkina nayi, jon kan e ɓanta ɗi, e wurta ɗi. To jaanyule foti fu ɓantan ɗi tan ɗi pa'a falto wuro. Ɗi anni wuro no ɗi galtana hoore majji. Joni kan ɗon nun cukel gon ɓe durnoyi ɗum nayi. To duroy ton on e ɗon o hocciri bilke. O hocci bilke, ko o hocciri bilke fu o fiya makko, o fiya sai o wari, o watti nayi makko e hottolle e nyaama, sai o wari o dari falto joowe hottollo ɗum. To o dari ɗon, o etta bukku, o tawi ɗum wuwama faa laaɓi joowe e joowa. Jon kan o hocca bukkel ninni, o fiya ninni, jaɓa o yoofa. Jon kan e fijo fijo faa waroy o waɗi, o ketti, o nangini, sai yiite ngen wuli wuli faa yaati takkomo e jungo, sai o micci. Takkimo ni wulimo, sai o micci. Ko micci fu ko yoofi ngel fu ngel yahi ngel ɗisi ley joowere. Non hottollo jattori yiite. Hottollo jatti faa ko himɓe faama dogga fu. Boni. Hottollo tawaama wuli sanne. Jaade jon kan ko teetina on du tawa ɓawli kuru. Joni kan min mi accino, ngam balɗe ɗen yeeso an ɗum waɗi, min mi accino mawɓe secrétaire ɓe ɓen e mawɓe GV ji faa e encadré fu warino jon kan constat majjum. Ɓe garino ɓe daara, ɓe eta misaalu noy jaka hasaraw on jaka noy ɗum waɗiri. To, e gonga to ɗum waɗino non no, mi wiyam, a laatake neɗɗo tawaaɗo e dow ɓe linsoɗa ɓe ɗon, ma neɗɗo gollo e dow ASC, ma ɗum bo e gomnati, mais a laati neɗɗo tenkura, a gaɗowo sana'a nun. To e gonga to ɗum laatake non non, gomnanti nun mursina na jewɓe, na ɓe luumo ɓen mursina na jon hottolloji e ma jewɓe hottolloji e mursi. Ayi, gouvernement kam fa ko jiya saami ira ɗon fu, a tawan hano hottollo, sai to ko yottike ɓursirde, ko ɓursama. Ɗon nun gouvernement woodi perte. Ɗon nun gouvernement samata, sai to ko wari usine, to ko ɓursirde makko ɗon, to ko wari ɗon fu, joni kanko yawti e jungo remoɓe. Amma inni ton ko goni, to ko eta ton, ton ko goni fu, kanjum waɗi ko wi'a to hottollo mon on eti ɗum fu acce e ton laana e dari. To on eti laana e dari fu, on gattantin ɗum e laana laana yawta wadda usine. To ko wuli ton fu, ton on GV on, ɓe ton nun woodi perte. Gouvernement wala ɗon perte. Ngam e jungo maɓɓen ko buli. E jungo maɓɓen ko buli. Wama hende a jogi jon gaari a sippam, a sippay, a jogini ko gaari nin maaya. Wata nun. Bon, wata hina. Bisa wata maayata. To. To, non non non, gouvernement jiya ɗon perte, sai to ko gari, sai to ko gari e musije. E ɓursirde ɗon, ɗon nun, to ko ɗon, to ko gaɗi ɗon hasara fu ɗon gouvernement hoccata hasara nga. Amma inni ko goni ton en e ladde ton, ton on e jungo remoɓen ko goni ton on en. Ton gouvernement wala ton. Ina ton ɓe bawtano ɓe daytata law tawe e luumo fu ɓe goodi ka e bokko ɓe gatta to ko tawe ɓe kisi bonanda iri o ɗon? To, kan, hina kan kam puɗɗiɗen ba. Kan waɗi ko mbimi handi nu, GV fu ada wakkati hottollo kon wadda luumo ɗon, GV fu handi ada waɗa recruter himɓe hande 12 ni. Reenoɓe tawe ɓe ɗon ndenka kan tan nun wonani. Ndenka hottollo kon. Ɓe ɗo to waɗi monté garde jemma, ɓe ɗo waɗa nyaloma. Himɓe jeego jeego, a tawan nu hasarawji ɗin ɓuytiri. A tawan nu. Kuma du e woodi kade woɓɓe laatiɓe to ummike fu, to tenni hottollo muɗum fu, ton on accata ko feere makko, caka ladde, acca ko ton feere makko. Yaray ko luumo e heɗi ike e dalta laana fa wara. Ta anni hottollo maɗa, inni aɗa anni hottollo maɗa, 10 tonnes ma siru nun annuɗa wawata ko etti ɗum ma titanu, illa a fuɗɗi tennugo ko illa ɗon in anni laanaji ɗin e saɗi seɗɗa keɓol majji. E saɗi seɗɗa. Illa ɗon nun puɗɗata a dalta laana maɗa me. A dalta laana maɗa. Faa ko tennidoyta fu a tawan a heɓi laana. Lallaw, lallaw gaɗa, lodoɗa hottollo maɗa. Looɗoɗa hottollo ma, ta yiɗa waɗugo hasara fu, looɗoɗa. Ngam huune jawdi woppataake caka ladde, ba taw, ba an taw a woodi hottollo ma, joomu a annda na aɗa woodi ganyo. Ngam ɓii Adama kam wi'ata wala ganyo. Ganyo maɗa tintin to wari wi'ama hottollo wanen ɗo ma, to e anni ko to falike ɗum reedu mum ɓoyde, wawan me watta ko yiite yawta mum. Ngam goɗɗo yiyata ɗum. Ngam goɗɗo yiyata ɗum. Moye yiyete, moye nangete, ayi, moye yoɓinte. To kanjum nu waɗi ko mbimi, sey ni remooɓe meɗen ɓen ɓe kaɓɓa anniya e daltiruuji laana. Kuma du, in a heɓay laana fu, etta hottollo ma jaara to jama'aare fu yaari hottollo mum, jaara luumo, ba to titanu, ba to titan loodante bo, etta ko jaara luumo, ton a tawan ko laati sécurité. Tawan ton e ko deeni faa wooɗi. E ɓuri dow to boppunoɗaa ko ladde ɗon on. Goonga, goonga, goonga. Goonga, te ndaari gomnanti dow woyne kanko laatiiɗo ministre kitantooɗo haala dengal on en, e kanko mawɗo AICɓe woyne o waɗi nen en. E goonga, hannde to ɗum giɗɗi ɗo, en mbiyam gomnanti leydi Benin wonwa yattira gaɗa gaɗa na ɓe gonwa kay ɓe kocca dabare nde ɗo latton to ko tawe hottollo kam ɓe jogake ɗum, ɓe cinni non no batiɗa nane a wi joni hottollo latali e nun wura ka ɗo arandeya e nder leydi Benin laati ka gaddano en anen bo jawdi nanno jawdi e pakorowal meɗen leydi Benin. Ɗon gouvernement wonnun e hocca dabareji no watta ko tawe anen Benin ɗo o en, hottollo campagne muɗum wara fa yawta tawe e ba wiɗɗere wulay. Gouvernement dabareji majjum tan woni e darta. Ngam o anni, gouvernement e anni ka e hoore muɗum wiɗɗere hottollo to wuli e leydi meɗen Benin fu pertinno. Peltino. Gouvernement timbane waɗata pelti, ko wi'e pelti waɗi. Fa e demo to waɗi pelti fu pelti waɗum no. Ase, fa e demo on mbataw ɗum yottake e gominanti? Demo e hoore mum to fii manka fu, gouvernement, in fu Benin butun ɗon waɗi pelti men. Ngam ɗume? Joni o remi hande misalu eta makko nayi. To o remi eta nayi, daaru taw, in gaɗu taw misalu e dépense eta nayi nga. O waɗi lebbi noy o rema, faa o ruggi, o hawriti nokkuure woore, wakkatiyel gootel dow hande misalu, eeruji 2 na 30 minutes, min tawi laso e 10, manka ngan wara fiya, wara fiya mo ɗum. Jon kan o jooɗo nonnon hande mo remayno ni. To ɗon no, ɗum ɓeydin ɗon na ɗum ɓuytin ɗon? Ɗum ɓuyti on. Goo kan taw lekki gonnati waddannoomo, o jaɓi to muɗum, fii manka. Lekki ki ɗon fii manka. Kanko e hoore makko, toora makko, e ma, no ɗum wiyete, e dabareeji o ettuno to o sippi hottollo makko, o waɗiran ninni, to o sippi hottollo makko, o waɗan ɗum to, o waɗan ɗum to, ɗum fuu ɗum yahi zéro. Goonga. Ɗum fuu ɗum yahi dow fewre, ɗum yahi ɗum laataaki. Haani a e hoore maaɗa ɗon, in funu, kanko timbane, kanko ɓuri nango nawɗum yo. Ngam kanko kan e ƴiiƴam makko on, amma in funu. In funu. Ngam e woodi woɓɓe wonɓe e rema hottollo, to remi fu, to sippi, to jaɓi ceede mum fu, itta jangirde ton on e meturuɓe heƴa. Ɓe itta seɗɗa, ɓe kokka jangirde. Ɓe mbiya ɗum wallitira meturuɓe. Ɗum wallitira meturuɓe. Woɓɓe bo jiya a waɗira pompe, himɓe e yara ndiyam. To ira ɓe ɗon hottollo mum wuli a anni Benin ɗon, in fuu fii ɗon manka. Goonga, keesuyal ngal nane batannoɗen bo kangal bo ɗon nun ngal heɓata to maggal. To in batan, hakko du to ko walti fa usine kan, to ko naati e jungo gouvernement kan, ɗon kan barke on neɗɗo wawata batani barke on. No ɗuuɗiri quoi. Neɗɗo wawata batani. Ngam in fuu in ñaaman barke on, ba mo remay hottollo ñaaman barke on no. Dow nokkuje gonaɗe hawja ɗen te en ndaari hinde nokku dow hottollo demako hikka ɓe kolli, ɓe mbi illa rowani fayago hikka leydi Benin e woni e yaha yeeso e dow dengal hottollo. E yaha ngam illa rowani, illa rowani, illa in laatike ma, in laatike dow leyɗe meɗen remooje hottollo ɗen, ane laati lamba go'o. Ane laati aranɓe. To hikka woni mi heɓay taw paamumi ɗum. Hikka amma rowani kan, nden no Mali nu aaldino en. To Mali, wiya Mali kan illa rowani nun jawtuɗen ɗum. Illa rowani, illa rowani. Ta faami du, illa rowani nden nun hottollo fuɗɗi ɗuuɗugo e leydi meɗen Benin. Goonga. Ngam illa ɗon nun ceede makko ɓeyda, ɓe gouvernement du e wadda maganiiji geeti. To remooɓe illa ɗon haɓɓi anniya. Wi kanum bo to ladde jaccay fuu, hottollo kan sayni ɓe ne tampa. Goonga. E dow majjum, ta daari hinde tonnuuji 710,000 kan laati ko leydi Benin remi rowanin ɗon. Hikka bo ɓe mbi ɗum ɓuri du nonnon, hikka ɓe mbi ɗum ƴaytake nonnon. To dente ndaari e dow dengal hottollooji murseteeɗi, ɓe mbi ikke hinde jooni nokkuuje to ɓe garoyta ɓe moƴƴina to balluuji ɗin resete, hinde balluuji 200,000 kan nun nokkuure muɗum ɓe garoyta ɓe ganni, ɓe moƴƴini, ɓe gatti. Ɗum fu dow hawjaago hottollo kon, dow hisingo ɗum e dow yiite ngen en. To fayfecoore Bembereke ɓe darake ton, usine ngon bo e wona e waɗe ton. Usine gatte ngan kan woni biƴƴe ɗe ɗo geete, biƴƴe ɗe ɗo burtinteeɗe ko ɗe laato ɗe nafa. To neɗɗo aawi seɗɗa fu, rimana ɗum puy. Puy. Jooni usine ngan hakko wiyte ɓe gayninga, nonnon nun jiiɗa dengal hottollo laatoroyto mawri. Taw ko mi hewta ɗon fu, taw a anni illa ko usine ngan innaakano. Ma usine ley, ma nder Benin meɗen Nord ɗo to remata hottollo. Gogunu e Sinande e Farniki ɗo o e kominaaji tati gonɗi na han ɗo, tati ɗi ɗon ɗin e hottollo maɓɓe kannu laati awdiiri. Dow leyɗe bargo ɗo. E nder leydi meɗen Benin. Hottollo ɗon, ɗon nun ɓe ɗon biƴƴe muɗum. Mi anna na leydi nin nu na ume nu, miili ni leydi nin nu. Biƴƴe maɓɓe kannu laati awdiiri Benin, awdiiri hottollo. Illa to kamɓen aaltete e wadde e ɓursine hottollo, biƴƴe e sutte e rese, biƴƴe awdiije. Biƴƴe awdiije, sayi to hottollooji maɓɓe butu ɓursidaama jooni kan. Nden nun jon kan ko ɓe gaɗa ko tuubaaku wiita sélectionné ɗum non jon kan ɓe gaɗa trier. Ɓe cuɓa, cuɓa. Cutta to, ɓe cutta to, ɓe cutta to. Ɓe mbiya ton bo e haani ngam hottollo mum e wooɗi, biƴƴe ɗen e mawni, e wooɗi. Kanum bo haandi waɗe awdiije. Usine mo mbatanɗa on e usine on ɓe tigga mo nun dow jooni kan hottollo tawe ma biƴƴe hottollo tawe jooni kan ngam e woodi nokku to biƴƴe ɗen naatata waɗe umaanijum, sey baa to wiƴƴere mawnen bo tawa waɗi noy ɗum wiite? Noy kan ɗum mbiyammi ɗum? Jooni kan ni usine mo ɓe jiɗi ɓe tigga Bembereke on, jooni kan usine to biƴƴe mawɗe laatiiɗe awdiije e gaɗooje nebbam, nebbam, e gaɗooje ko nayi nyaanta ɗum ɗon, ɗum en tourteau. Tourteau. Ɗum fuu ma usine majjum kan ɗum ɓe jiɗi ɓe gaɗa ɗum on en. Jon kan sey ɗon biƴƴe mawɗe nu. Biƴƴe ɗe ɗon wultoy ton biƴƴe mawɗe. Biƴƴe mawɗe jiɗaaɗe. Jiɗaaɗe e nder biƴƴe fuu. Cuɓaaɗe e nder biƴƴe fuu. To non gette Bembereke nanan belɗum. En fuu nun nanata belɗum gette Bembereke timɓa. Ase. To en mbiyam ɓeydaare nun heɓi ɗon dey leyɗe meɗen, dey leydi meɗen Bargu, ngam ɗum ɗon ɗum wallam dow nebban ɗam batanɗa ɗam, e awdiiri ni ɗo bo en keɓan ɗum wooɗi wooɗi, e dabare moƴƴunen ɗon on en gomnanti Patrice Talon woni waɗa. Mi lammi hanne yimɓe fuu e haaɓi wiye ni maɓɓiti, ni maɓɓiti ngam ni heɓa ni walla ɓiɓɓe leydi, e leydi meɗen Bargu ɗo kanum bo, ngam e ɗuuɗi kujankeeji hoccete ɗon golle, yeyraaɓe hoccete ɗon golle, dottiiɓe heɓan ɗon kanum bo ngal waɗi, jon kan kowa fu dullata ngal muɗum, jawdi ndi ɗo bo ɓeydoto kadi fa hanne e keesuwal meɗen, en mbiyan dabare moƴƴunen ɗon fa hanne dow ko laati gomnanti Patrice Talon woni e waɗa e laawol ngol ɗo ngol ɗen. To e goonga en jokkan e dow ko laati filla meɗen ka gonɗen e gaɗa kan woni no ɗum watta to ko tawe ɗum hisi, ɗum hisini e hottolloji majjum e yiite. Yiite nge ɗo nge en hanne, te en ndaari gomnanti meɗen leydi Benin e dow tiiɗingo haala dengal, dow hoccugo ɗum puy. Golleeji ɗiye nun ɓe goni ɓe gaɗa, ɓe kocca dabareeji ɗon, faa ɓe balla ɓiɓɓe leydi ɓe ɗo remooɓe du kanum bo e dow gollal muɗum heɓa kanum bo golleeji ɗi ɗo, e tampiri muɗum, guli muɗum woni e waɗa ɗin, guli ɗin heɓa jooɗo dubbe leggal moyta ɗi. To en ndaari, ko gouvernement meɗen woni e ɓeyda dow dengal. Neɗɗo wawta liisiɗo e ɗum ɗuuɗi sanne. Goo kan taw ta a, baa jooni ta darike e goudron fu a yi'an laanaaji demooji ɗi e yawta. Hanne, O noddu a remooɓe sanne sanne ɓen, remooɓe mawɓe ɓen fu o noddu ɗum wa o hokka ɗum, noy ɗum wi'ete, o hokka ɗum masinaaji demooji ɗin, nyamaane. Kan anni ton, kamɓe anni ton no waɗata ko yoɓa. Ɓe yoɓira seɗɗa seɗɗa quoi. O ɗon, to o hokki, to wi'i laana yiɗi laana demoowa fu, o hokkan ɗum nun. Jon kan e yoɓira seɗɗa seɗɗa. E yoɓira seɗɗa seɗɗa faa tawa a yoɓidi. Kuma laanaaji ɗin no ɗi ƴaadorino, o do'i ceede majji ngam heɓa remooɓe nana belɗum. O do'i ceede majji. Jon kan o soodoyɗi, o waddani ɓe, o hokka ɓe nyamaane, ɓe kokkitira ceede ɗen seɗɗa seɗɗa. A yi'i, ɗum ɗon fuu ko wallata dengal nun. Ɗum ɗon, kanjum du ɓuri wallugo dengal. Ngam hande ta yi'i, aleeji, goonga nun nayi meɗen ɗo e rema, e yule waɗe aleeji rema. Amma nokku nayi ɗin jaccan nun. Faa tawa jooni kam ɓe woɓɓe fu seŋan wa moteeji muɗum, mote wattane sansi. Oh, jon ka tawa e remine hande gaari ni. Jon kam a yi'i, kanjum nun président meɗen ko o yi'i fu ko o wi'i, o sai o hocca dabare laanaaji mawɗi demooji ɗin. O daara. Ɓe mbi'i remooɓe ɓen ko fotti e maɓɓe, ɓe mbi'i ɓe anna, amma ceeden ɗum woodi. Ɓe mbi'i ɓe anna laanaaji ɗin ɓe baawta on ko soodi ɗi. Jooni ma wi to daaran noy waɗata ko etta haɗi e faala wadda sippira ɓe e faala. Dabare moƴƴunen ɗon. Dabare moƴƴunen ɗon, dabare yeeren ɗon. Ɗume nun eelanta en ɓiɓɓe leydi Benin e dow laamaare Patrice Talon? Ko eelanmi dow leydi meɗen Benin. Allah hokka en hakkillo fukkiingo. Amin. Allah du waɗa en nannattira. Amin. Allah du hokka en président geeto ira mo jooni on. Amin. Président Patrice Talon. Amin. Ngam ume waɗi ko mbiymi non, neɗɗo nun laatiiɗo o anni leydi makko. O anni leydi makko. Noy waɗi ko mbiymi o anni leydi makko? O anni leydi makko, neɗɗo fu jiiɗa e woodi suudu to ngol si'a fu e anni to ngol si'irta ɗum. Goonga. To Patrice Talon non nun wayi e leydi meɗen Benin. O annu nun leydi meɗen Benin. Kan nun waɗi ko o jogoraakini munaaki faare. O jogiini hande suudu makko ni, o jogiini hande sakiike makko ni. O jogii faa wooɗi, o moƴƴina. O walaa ma baara baara, ume woni baara baara? O walaa, min kan, min mi pullo nun, an a kaaɗo nun. A wo, kanko o walaa non, no kanko, kowa fu gootel to makko. Non no sariya resiri. Non no sariya resiri. A alsilaami a keefeeru, kanko kan ɗum fu gootel nun laatiɗaa to makko. Ɗum fu, kanjum waɗi ko mbiymi, emi eelana en Allah, Allah hokka en hakkillo fukkiingo, Allah ɓantana en fitinaaji. Ko fonnohi en fu, Allah Joomiraaɗo ɓanta ɗi, ɗi bitta ton. Allah du hokka en joonde jam. Amin. Min jetti sanne Abdul Kadiri Modibo, min jettima sanne fofo e garki. Waɗi, mi yetti min ɗo fofo. To wooɗi sanne. Sakiraaɓe fulɓe, ɗo kadi min danto e dow ko laati filla meɗen ka ɗo hannde e dow golle Patrice Talon, laamu leydi Benin, e dow ko laati no watta to ko tawe hottolloji meɗen kawje ɗen ɗum ndiyam e yiite no watta ko tawe to ɗum naata kaden e dow luumoji meɗen hottolloji ɗin, en mbiyan Allah walla mo e dow golleji makko. Allah acca dow leydi meɗen Benin yaha yeeso. Allah acca faa ne ɓure noon e dow adunaaru fof leydi Benin suɓe e dow haala dow moƴƴingo dow dengal hottollo ngal ɗen. Mi yetti on sanne. Make Kakpo e min ɗo, Saiki Moɗo Hamadi Adam, min fof min kawri kadi min canni. Min jetti, min mbiyan assalamu aleykum.